eki mudum e kulhuli mudum e namde mudum e ngodjaaji mudum e soklaaji mudum soklaaji di woppi e soklaaji di o tawi dum don han gadi kanko adeo o duwane o nyaagane Allah yimbe don go fo wonta ko avocat e ko dum wadi so tawi yimbe be darimo ko cierno jangi o e goto mo yaa jango goten fo deedo demde karen binongal la ilaha illallah binongal asharan la ilaha illallah bannongal ko mujji jangtinongal qur'ana ko dum wadi so tawi on yi sernabe andube ne gadde e janga qur'ana e jogi wirduuji kewdi e taw jiida e ngamda kundu go jattoji e ngowi simmeji e ngowi wadde ko boni kala ko kali ko bonande e be do non andabe kunude e ngowi innude Allah te paata ko en kewi halde bindi di Allah winde qur'an de e zikru di Allah wadde teedi be ngamda kanyum en kersa Allah en kula yimbe en kersa kadi yimbe halde kongol bongol hakkuri yimbe ko be do noddete yo ngar e wa nyaago non Allah gon avocat hakkuri modone Allah e deke non so tawi be nanimo be nyaagimo Allah be badi mo yes mabbe ko juulobe be kolli o do kadi be ceedi ko juuldo sabu ko juuldo tan dagato juulde e nyaaganaade Allah kambe arbe fo be ceedimo o do ko juuldo wonano be yimo mo juula hankane be ciomi mo nanimo der gabri so be nanimo der gabri don kadi heddo do goddo no wade ay ko do non woni do yimbe be donki famde en saaji saha jewtene ngara sernabe duotobe ko be mbay wonde fof e duwa fodi ko qur'an fodi ko gande meden hanki wiye joomen punti wala joomen baawa wala duwoju men jaabetaake wana gonga duwaw en jaabe woni duwaw mo jaabetaake ron ko mo andano duwaw o duwirte yaw hay kadi mo andamo duwaw o duwirte wonno himme mum e sembe mudum e anniya mudum do Allah so tawi huccidine Allah tan Allah gaynal haajo woni wakkilare makko yaw duwaw biyetedo ene waawi tawde maydo e der gabri bawdo taccude ngaska ha taw ya maydo do lelito ha taw ya ton maybe wonbe lelibe don e odon nokku ha taw ya maybe lelibe e leydele godde gure godde ha yetto yon nela Allah sallallahu alaihi wasallam ganda hakkunde ma e mun wudi ha di don duuji jano ya e annababe e sahababe odon duwa so tawi o malabi so tawi o yalte huno mo way taw be to goni to ronkata taw de guldo nyawdo wala cellu gondo e do leydi heddi ko no duwarte ni tan ko dum woni cadeele hande der ruuji kewi wondo joomu aranno itawomre ramdam wondo joomu aranno hadde nifgo gawri wondo joomu adanno adde wutere e ko hande ko jarrabuuji ni kewi kala cerno mo jodda yeso yidi ko danji or yidi ko danji galle yidi ko dantere yidi ko danji ganila yidi ko danji ko biete gesner e do kede non hankani so tawi de ngoni horma a jogi mo besu ayibi besmu fof ura besmu gonde adunde adannimo ayidi maade galle di ganda hay wonbe e kees laamu be ganda ene nokka ene panno bi kanyum ene ko jogol nawir yamal giamati baawa danjidum ana yidi danjidum tan hitande wotere e lebbi di jom surma heba kanni wutteji kala ko dilli mbada hen kala ala wiyata ta moddi yefta biyeji avion so tawi ko o ngudo nder wonmaada an cerno walla an nyaagotodo Allah kadi a watti kadi no ko nyaagoto do Allah ni hankandi wonti no meccal mani meccal ngal kadi hankandi wondi on jobdi tigi rigi rigi urtudi no Allah wiru noni e wa hankandi woni e joomen Allah jey gandal Allah jey jawdim Allah jey huune fof salo salo no joom salo joom no hankandi heddo ko wadi ko e ko wi ko mojaani yettaaki jaggu jam o do la jawkal ber mu tosa mettina wada ko haa jango jam gado nyaa won tan hakkul modon yawmal qiyamati dum non ban dab teddubi on calminam on duram ko dum tan wonno ko mi yaddano ene salminam ko kuri ko international en calmini musibe en cheno bashir baro e wakati en jimo do en en choyni mo do en ne kadi musibe den jibija kangon ko naati e bogole ko ne kadi ne tambasi ki musibe men bilal giro kangon kadi o arino di ko programme yar kan ko kadi bashir baro so Allah jabi so tawi kanko e jibjaen baro en ardale fo Allah non ngam kan may yew mel ko fuddi no do nyande e jewte kongol calmina bidrabe kalna yibino programme joni jono inshallah taala